weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi wargo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombu ko ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal mawɗo leydi ndi taweteɗo to Arabie Saoudite hanki joɗodima e dono Mohammed Ben Salma ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaajɗe ko fati e gurdama hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Mauritanie laamu leydi ndi ƴetti pellital ñantude yoga e jumaji taweteɗe nder noksode kene wona capanɗe tati juma fuɗɗima a ñantede to leydi Mali koɗin koɓe leydi ndi kolliti oɗo saaha koɓe jaltini ko yidde joɗade duuɓi ɗiɗi e gardidi laamu ngu hayso tawi woni CEDEAO taƴino kene foto wonde lebbi 16 to Guinée Conakry Alpha Condé accitama ha laaɓi oɗo saaha mo jogui fodde joddade e yewtidde kala mo yiɗi wi laamu militaire kikiɗe hanki o kabruji men mana en ha to Niger Côte d'Ivoire Gabon ma en jaa ha toon to Cameroun kame Congo Brazzaville kame Congo RD ha faynma to Rwanda musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ki ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djiby Sy ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiya nden listikar ko inde ma e ninde nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yalta ma ha laaɓa
fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji jeenayyi ene jalta e ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiide hakkilol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe dororaɓe e rewɓe saftoraɓe dewle. ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce. ceerno Djiby Sy ne yawren ɓe wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggeyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawi nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal. omo tawi oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to leegal bitegal netteka sara jeere netteka. kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone numéro makko whatsapp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp. omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan. ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djiby Déme. numéro mum téléphone ko 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal noon mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoore bir nogase tati seetto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ñalawma janggo dewo bira sanga 5 heures ɓene mbiya 17 heures ɗo takkusano juuleteɗo so tawi on nangi télé mo Walfadjri Walfa TV sanga 17 heures ma on mbaw yebde yewtere suudu moɗon e ballal musidɗo mon Sar Abdoullahi Sar taw kadi hoɓɓe makko ko ceerno Ousmane Ly mo ganduɗa wuuri ko madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon maɓe dokku mon waktu no woruno gam waktu o kala innira ɗum ko annabi o sallllahu alayhi wa sallam e yewtere suudu men to Walfadjri kala mo jaggata télé o so tawi yeehi to lowre mabɓe YouTube kamɓe Walfadjri sanga 5 heures sa tappi Walfa TV suudu men ma heɓ yewtere nde daara ha barke gonɗo heno naata e maɗa kabruji men e ɗemngala pulaar mawɗo leydi Sénégal gila ñande alhamis o ƴetti laana mum ndi wowa kame cuddiɗo muma yaaɓani Makkatul Mukarrama ngam juuroyade annabi o sallllahu alayhi wa sallam e wadde umra mum dogde Safa e Marwa e wangade suudu Kaaba Allah teddudu ndu ko wona ɗum konon hanki wo jooɗodima e dono Mohammed Ben Salmana ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴe ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame Arabie Saoudita ha tenti noon e gueɗe dendaɗe kame cehilagal e ɗoftodiral kala nguɗon jillu noon mawɗo leydi ndi wiyete ko jillu dewal Allah kame golle e cehilagal kala haalane haale deƴƴaka gotkane feeña kan haala feeñka noon ko caggal mayde Astu Sokhna to Louga debbo cowiɗo garnoɗo ha yetti lebbi jeenaya ngam tumede wonande ɓen hettuɓe on fannu ngam yebade suka debbo goɗɗo biteɗo Ramatoulaye Faye ɗum ne kadi ko to fana ko wona ɗum ko noon ɓen koreji on suka debbo kolliti ko yebare wonande docteur o haala ka mawni kono noon gardiɗo hôpital Fann holliti ɗen gueɗe godani ɓe jeebaka hay seeɗa suko ko fonno rokkede safara kala rokkama mataw ko 4 heures jamma ko nden wasi fittandu muɗum o wira to wuro makko natal kono jinnaɓe kolliti ɗaccata kan haala
hanki yalti RFM to Sénégal kedana joni din sandaji jangoɓe to université mo Saint-Louis kambene caggalde ɓe dartinno jangde mabɓe ɓe kollitino ɓe kofi juuɗe mabɓe ɓe bindata ɓe larata kala keni ɓe écran mo ene jangguina ɓe o so wona kay haala ka leera walla ɓe joddo e jagorɗo taw ko tambiɗo jangde towde ko wona ɗum konon coordination mabɓe joguiɗo jokkodiral o erima won ɗin sandaji nde ɓe ɓamtata jangde mabɓe ɓe pelliti ɓamtude jangde mabɓe ñande nogas e joyinduɗo hen lewru woni altina paaɗo ɗo heno so jomiraɗo haaji ha joni koye Sénégal kedorɗena gartaten koko fati banggue gartaten ko fati banggue recrutement taw ko ƴettude Guy Marius Sagna kamene wondi e capitaine Touré mo ganduɗa diwanoɗo ko ɓoyani école africaine ko fati banggue heblo caggal mum noon eɗen gandi Sénégal hande wonti ko joni fof ɓe mbiyata ko défonte wattan mi waɗa so tawi laamu ngu riwi tan lundo ngo kañumne ƴetta wiya ene wawani ɗum noon ko yidde musnude ɓerɗe e ijirtude kala ko yimɓe ene kaala ko waɗa ɗum ko noon caggal nden wo ƴetti ɓen to banggue mairie mo Dakar esperen kolliti ɗum jeyaka e loi mo leydi Sénégal jeyakani e loi mairie mo Dakar ngam tafde wonande ngam darnude catal ko fati banggue conseil technique ɗum wodani so tawi kay laatima oɗo saaha mo gonen oɗo biyeteɗo Barthélémy Dias koko waɗi créé taw ganduɗa ko poste e clandestinement taw ganduɗa wona ɗum foti taw wona ɗum woni ko fonno wonde ɗum noon wiyete ko hunde nde rewani lawol gollinde yimɓe taw kadi koye golle ɗe ndewani lawol ɗum noon ko woni yeeso daɗani guite nannude ngaalu taw rewnani lawol ɗum woni ko jagga worɓe ɗiɗo taw kadi ɓe nanga ko natirde Sénégal faade to Mali taw kadi ɓe ndewno koye lawel tokosel yidde ɓe taccinde ɗon kene fotta wonde milliard uji ɗiɗi koppareje franc CFA laamu leydi Sénégal wiɓe teɓ oɗo saan andaka ɗen koppareje holtoɗe paano ɗum woni loskoji baɗaɗi hen hanki jaydel kewɗe Sénégal ha tenti noon e jayde Sénégal yaltini ɗum ma en garto e ɗiɗon kabaruji so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to banggue dawrugol Ahmed Aïdara maire kesso wuuro Guédiawaye holliti ma jee e suɓateɓe walla mbiyen ma jee e ƴamoɓe yidde wonde sarɗi yanke ɗum noon ñalawma taw ganduɗa ko ñande 31 juillet e ndeɗo hen hittande kono ne kadi jayidi yanke mo RFM Papa Djibril Fall kañumne hanki huccodiri e jaydiyankoɓe waɗi haalande mum holliti ma jee e ƴamoɓe yidde wonde sarɗi yanke ñande 31 juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum noon kamɓe kala ɓe kolliti koɓe dariɓe hen darde tinde goɗɗo kadi hanki kuccodirɗo e jaydi yankoɓe ko maire kesso wuuro Yofa ɗum noon woni Seydina Issa Lay Samba caggal nde wiya hoore mum yiyama toon to galle lamorgo to waɗi haala mawka no fewi kono kadi o holliti o yeehi toon kono waya hani goto wayade koye sete timmuɗo nawaniɓe toon yidde yidemo mawɗo leydi ndi nayiɓe toon ko yidde wullitade gueɗe ɗe ɓe juuɗi wullitade ɗon ɗo yofɗo kono kadi han haalay so laɓɓini hen hoore makko hawɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe ne jokki ñingdemo hen to Linguére ko tan musɗo waɗi toon gorko jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayyi e joyyi nottotonoɗo e inde Mamadou Boula Ba kam tigui yaaduno e jawdi mum nder ladde ko toon tawa ene warti e ballal ɓoggol ene welta e lekki ɗum noon caggal mum gendarme ɓe Linguére nde nodda gaari ƴettiɗon ɓandu makko no yimotto morgue Maguette Lo mo Linguére hôpital o caggal loskoji waɗede hen to nokku bireɗo jayen haalen tawe kene fotta wonde kiloji 3 hakkude muɗum e Linguére kikiɗe hanki jamma hanki o maître Alhaji Diouf hojjiyanke taw ko kedanɗo Hadji Sara hanki yaltini konngudi mum gulɗi jaw toon to Sen TV fanude e oɗo henna biteɗo Barthélémy Dias kami Ousmane Sonko wattidi kay ko yaltinde message uji ɗin ɗo ɓen kalanno wonande Macky Sall e nden ene foti wadde 3e mandat taw koye haalulaji ɗiɓe kalanno gila ko ɓooyi ngam teskede so tawi woni yaari no yaari ni mandat gadiɗo jeyaka e loi jaltinɗo wonde hooreji leydi foti wadde ko mandaji ɗiɗi kan haal noon ko wuli jaw hanki e nder oɗon fanno jagorɗo jangde yaltini date mo ganduɗa kene fotta wonde examen aji e nder leydi ndi to baccalauréat ko nogas e ɗiɗi lewru juillet nder ndeɗo hen hittande so tawi noon ko BFM ko nogas e 1 lewru juillet so tawi noon ko entrée 6e
ko nogase ɗiɗi ha fayma nogase tati lewru juin jeeyeten ko aton to jigen sora jabbuɗen musidɗo men Amadou Ishaga Kebe. Assalamu alaikum moɗon bandiraɓe Weltare TV jokkodirde e ɓiɓɓe Afrique on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi handicapé en ene wayno hanki ɓe mbaɗi moɓodiral eɓe gullito ɓe mbi kamɓe balle garoje ɗe ɓe jiyani yettadeɓe walla ummiɗo ina wallaɓe so wona Saydou Sané beele ko Saydou Sané tan woni e département Ziguinchor walla e Casamance alɗuɓe woɗɓe e politicien ji goɗɗi hay goto ɓe jiyani ɗum noon eɓe gulliti eɓe eeri ballal e yimɓeɓe wawa yettadeɓe kamɓe handicapé Casamance no didori ene wayno jamma hanki ko muusi waɗi ɗo e ɗo leegal biyetegal Bukot ene wayno galle ina sumi tan ha laaɓi tatalargue ɓe mbi noon ɗum ko circuit courant mawɗo o jeeɗo galle o ina yaara duuɓi 90 ene wayno galle o gasi ha laaɓi mairie noon ari yantude gendarmerie mairie noon wima addu hen ballal mum fewde e makko kono ha joni ɓe cuwa taw yiide ene wayno gendarmerie ɓe udditi hen enquête ha feere commerce o eɗen gandi ina ngabbi dow no feewi guila e diwlin ha e maaro ha yettanma e ko ñamete fof joni noon gardiɗo ɗo ena commerce biyeteɗo Ousmane Ka mo laamu joɗɗiɗo o ɓe namdima ɗum kamɓe journaliste nde ɓe mbiɗimo micro ji holko addi hunde nde ina siiri holko addi manka o ne heewi o wi ɗum ɗon de kankone o namdima ministére makko ministére commerce wi yo yimɓeɓe muñ ma laamu ngu daro hen ko ɓuuri yawde yaccade rekla joni noon eɗen gandi oɗo kabaru garɗo kam moƴƴani e sosoɓe moƴƴani e jajaɓe joom fuur en ɓe mbi kamɓenne ko ɓeydoɓe so tawi ɓeydani ko jeehoɓe hofngu juuɗe ɗum noon nde wayi so wayi noon mayirɗe lewru korka ndu jogorani welde ɗum kamɓe ɗe ɓe kabri ɗum hanki ɓe mbi ko ɓuuri yawde yaccade laamu ngu ina foti yiccitade ɓe kamɓe e ɗeɗo caɗele ɗeɓe keɓata jamma e ñalawma ina wayno soɓe mbaɗi mburu o ha kalditi ɓe jeeyi ko heddoto ko perdema ina wayno kadi ala koɓe keɓata hen hay hunde ɓe jooɓen emploi ji mabɓe ɓe jooɓa hen hunde foof ɗum noon ko caɗele wonandeɓe Weltare TV e jokkodirde moɗon Ahmadou Ishaga Kebe gorko mo Mboto joɗaniɗo ɗo henna Ziguinchor joɗiɗo e nder Ziguinchor joɗani Weltare TV yo Allah hokku en walde jaam. Amadou Ishaga Kebe golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan dendiraɓe men ɓe nde ɓe duttitto e cooke mabɓe ɗe ɓe ɗacca mburuji ɗi wona ko mabɓe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie campagne ngam oɗo saaha ñantude jumaji tawiteɗi e Nouakchott ɗum noon fuɗɗorima to legal Arfat kame commune mum kala kene tolno e 30 juma fuɗɗima ñantede guila e tappiji mum ha e gueɗe jaadoje hen kala ɗum noon ko ballal iwde laamu ngu ngam yidde ñantude cuuɗi Allah ɗi nde tawno suuɗo Allah sa fitti a fewni a lawƴi to ene kadi a yonni ɗum jonnuɗa ko galle ma aljanna jonnanɗa ko hoorema nde tawno Allah galle mum e aduna tan koɗo reweteɗo ko ɗon yonnete moƴƴine ɓuure fewne ha fewa enen kadi eɗen mbasiyo tan nde yimɓeɓe mbattata haqqillaji mumen e jamaji ɗi guila e ƴogande jamaji ɗi e fittude urde e wadde fayida ɗon ndu wontoɗen mawɓe men nayeɓe men mamiraɓe men jamma e ñalawma koye gon felo darino e wadde ɗeɗon gueɗe to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni taw ko société BIP oɗo saaha ne ƴama wonande laamu leydi Mauritanie ngam tottede ko fati banggue bure Allah
ɗum noon ko ɓundu tawetendu e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie taw kadi woni hen ko gaz ngarɗuɗo taw kadi ganduɗa ko gaz mo jillani haydara kene fotto wonde 13 billion taw ganduɗa ko pied ɗum woni ko tawete hen kib gaz ene tawe hen ɗum noon koko yitano gila tan hitande ujunaji ɗe 19 ɗum noon oɗo sahaɓe kolliti fotata wawde ƴeŋŋinede oɗon gaz ko hitande ujunaji ɗe 23 ngal gollorgal noon serani oɗo saaha e ƴamde ɗum e kala saaha ganduɗa ko ngaluji cuuɗiɗi e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko ngaluji wonani ɓiɓɓe leydi ndi kala. Ha joni to Mauritanie keddotoɗen gartaten ko fate banggue ballal timmugal taw ganduɗa ko convoi baɗɗo fayida jaaɗo ha toon to Zouayrata ngam moƴƴitinde gurdam ɓen asoɓe kanŋe yilotoɓe kanŋe gollotoɓe e société ji kanŋe ko wana ɗum ko noon hanki hollirama toon taw ko poste santé jaaduɗo e jamanu to Zouayrata taw innira ɗum ko Hadji Mamadou Ba taw kadi rokkirama toon kene fota wonde 75 tonnes taw ko ndiyam kene wona temedere babiraɗo joom galle heeɓi toon guura e balle timmude taw kadi ñalawma ne yaadi hen e jertinde findinde e hirjinde wonande ɓen gollotoɓe nder ɗiɗon société ji. Jokkodiral Mauritano Turki sifande hakkude jagorɗo taw ko jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi mo Mauritanie woni wolde marjogo hakkude makko e ambassadeur mo leydi Turki nden sifande koto bowal laaɗe diwoje ngal Mauritanie waɗi hanki jokkodiral hakkude leyɗe ɗiɗɗe ko fate banggue jonde ambassadeur uji ɗi kala ko wayno ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗiɗo toon to Ankara ma hepton galle timmude taw ko tereji ɗiɗi jaajƴi taw kadi ko Mauritanie jeyanta ɗum hoore mum kono ne kadi leydi Turki e nder leydi Mauritanie ha tentito nakshata jagorɗo taaridi Aissata Dawouda Gallo joɗodima e ambassadeur mo leydi France nden jonde noon dañi kaldigal kalangal ko fate banggue toppitade taaridi nandiral hakkude laamuji ɗiɗi ɗi woni leydi France kam e Mauritanie ngam moƴƴinde oɗo sakade haɓade waylo taaridi mo mbiyata changement climatique ngam rende nden ko timmuga ko fate banggue taaridi kam e kullon molti kon e nder taaridi kala ha ɓuura wawde jogade fayida muɗum jagorɗo gaynaka kañumne hanki waɗi jilluji mumen yogay nokkuji ɓen toppitiɓe gaynaka kamen ehgol jawdi nder leydi ndi o yilloyima ha to vétérinaire taw kadi ganduɗa yurnitade ɗin safaruji kamen leɗɗe mum kala e produit ji jahoji hen kene fota moƴƴitinde daabeji leydi ndi kene fota moƴƴitinde nehgol jawdi leydi ndi kamen gaynaka leydi ndi kala o holliti mawo jokku jilluji makko e nder leydi ndi kala caggal nde o haalde e hettuɓe fannuji toppitiɓe wadde yimɓeɓe kene hokka ɗumen peeje hono mbaɗirta ha jawdi mumen moƴƴa sellira kala kankone mawo yewtit e ɓen joomen jawɗele hirande kumtari taw ganduɗa ko ɓen syndicat en heedanɓe journaliste ji ɗi leydi Mauritanie ɓe mbaɗi ñalawma taw ko miccade siftorde ɓen jaydiyankoɓe garɗunoɓe golle taw kadi ganduɗa ko wirniɓe e majjuɓe kala kene wona 32 jaydiyanke majjuɗo birniɗo ɗum woni noon on ñalawma tawtorede jagorɗo kettoɗo e oɗon fannu haalisaji rokkirama wonande koreji ɓen kono ne kadi balle kame hirjinoji e yurnitade caɗele gonɗe e nder jaydi yankagal kala bateau kam woni biyaɗo teb taw ganduɗa ko navire awo e maaje kaɗɗe ɗe Nouadhibou jaggimo noon ko ɓen tambiɓe nden kay kisal wonande yurnittoɓe ɗen batoje awoje liɗɗi nde tawɗe gandi liɗɗi so tawi aɗa awa ɗum ka cifodiraɗo contrat e nder on contrat ne jogui tan liɗɗi ɗi poɗɗa awde e liikon kana fotani awde walla liɗɗi a fotani awde on bato noon omo sarsi tan hawo ŋeeɓi taw kadi woni hen ko liɗɗi ɗi o haɗaɗi kala oɗo saaha noon wiyama teb siftin noon ko ɓayani ko tan kene wona batoje joyyi kañumen ne jowanoma kene fota wonde balɗe nogas e goho caggal nde gawi toon taw ko awa ngo rewani lawola ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo hollitino hayto banggue fawde hen amande sattude ne wawi fawede hen catal ngal ɓe inniri association des amis cehilagal Espagne yeltini kene fota wonde matériel uji jonɗi no fewi taw ganduɗa ko médecin amiji ɓen noon finoɓe to Las Palmas taw ganduɗa to Las Palmas mo Espagne gaddi matériel uji kewɗi taw ko ballal faade hôpital e hôpital uji kame cuuɗi safara
tawiteɗe nder wuro nuwa dibo haala kewka jogorka suppitade gonka e suppitade oɗo saaha mo gonden ko koninkoɓe leydi France caggal nde ɓe dokkiri wonande kele galle koninkoɓe moɓe gonno e mum kene wona 3 koninke ɓe leydi France ne tawitno e oɗon camp ɗum noon ko hedde gosi ɓe kolliti gila hanki aɓe kolliri wonande doron mabɓe goto filmi wonande yimɓe hewɓe ne mbaɗa e widuru mawdu no fewi koninkoɓe ne jogui peeluji ne gonde autoji men ne taari ne jorta ɓen e gasɗe kono kadi ɓe jiiti ɓen mayɓe taw ɓalli ɗi ne puɗɗi bonde ko wona ɗum ko noon laamu leydi Mali kañumne yaltini ɓattake mum ko fate banggue chef d' état majeur armé leydi Mali holliti yeddi tuuma mo jogori tumede wonande koninkoɓe mum kono kadi kañumne yiiti ya taw ɓattinani ɗum koninkoɓe leydi France ko wona ɗum ko noon koninkoɓe leydi France tuumi ɗum ko koninkoɓe leydi Russie ɓe hinde waknera arɓe toon to leydi Mali kan haala woni hande gonka e jokkude ñalawma hanki o woni mo darino e yeeso suudu sarɗiyeji ndu CNT woni colonel woni oɗo hen biyeteɗo asi woni oɗo jaafoɗon woni hoorejo jagorɗe leydi Mali woni Chokela Mayiga caggal nde o suuti konngudi makko holliti oɗo saaha laamu Mali felliti tajji duuɓi ɗiɗi woni koɓe jooɗoto e gardidi laamu ngu haade mabɓe yaade sumgoji seftindon CEDEAO rokkirno ko lebbi 16 kono kamɓe ɓe kolliti oɗo saaha pellital ko lebbi kene fotta wonde lebbi 24 so tawi CEDEAO oɗo saaha noon ne sohli kaldigal ha hande maɓe jokku kaldigal kono ɗo ɓe tombiɗo ko ɗon woni ɗo ɓe tombi ko wona ɗum konona ko fate banggue tambiɓe dawrugol leydi ndi hen banggue moosi kono hen banggue kadi ene goƴa ya taw hunde majjugor laatade no ɓe mbiri ni walla ala kono o holliti darde mabɓe ɓe kaɓima ko fate banggue borjingola jeeyi leydi ndi kono ne kadi e wallidde koninkoɓe leydi ndi ha mbawa fittude dingiral ngal moni kala yito hoore mum o arti kadi e lebbi makko 10 ɗi o ardi jagorɗe golle mantiniɗe baɗaɗe kene fotta wonde 120 milliards ko préji France CFA yaltina gam sodede produit ji cohlaɗi ko wayno maaro nebam sukara ɗen gueɗe kala gam wallide ɓiɓɓe leydi ndi haade cogguji ɗi ɓeydade sonan ɗum tan oɗo ambargo paɗaɗo e leydi Mali ma ɓuranno musde no feewi tinama kene fotta wonde te ujunnaje joyo e temedde jeeɗiɗo élève taw ganduɗa ko kela yahani école e nder leydi ndi e nder 6 commune ɗum noon ko hulede wonande janguji kewɗi gonnoɗi e nder ɗiɗon nokkuji kala polytechnique mo ganduɗa ko hôpital armé leydi ndi colonel majeur Brahima Samake yilloyima toon to kit yimolima toon to kati ngol jillogol noon ko salminoyde e juuroyade wonande ɓen koninkoɓe gañiɓe e piyanɗe baɗɗe e nder leydi ndi kala 41 koninke oɗo saaha fuɗɗima hebde cellal mum no fewi woro kiri toon haalisaji kame guura kala e duwanade jomumen e wakkilde jomumen so tawi on goni dariɓe gam yidde wadde défendre heedanɓe e faabade ɓiɓɓe leydi alay sago wonda e muñal timmo ngala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry Alpha Condé heeɓi yamirore ɗum ko gila tan ñande 6 nduleru o arti gila nden hay goto nananomo kona ɗum ko kikiɗe hanki o koninkoɓe leydi ndi colonel Doumbouya hanki e télévision taw ko nelaɗo mum woni tambiɗo konngol muɗuma holliti Alpha Condé gonnoɗo hoorejo leydi Guinée taw kadi ganduɗa ko pollaɗo e lefol laamu gila tan joyya octobre gila tan joyya octobre gila nden koko itta e lefol laamu oɗo sa accitama omo jogui fodde haaldude mo yiɗi kala e bismade mo yiɗi e yirlade e nder leydi ndi kono hande noon woni koye jimandi militaire to leydi Guinée keddoɗen jagorɗo golle wo holliti wo riwi kene fotta wonde 901 gollotoɓe e nder administration ji makko ɗi ɗum noon ko teskede gila tan 6 ndu lewru ha fenma ɗo hen hewɓe hen ne manka postoji mumen kadi gona gollotoɓe ko feñaji bonɗi no fewi ko fate gujjo moto duppaɗo to Dumberka ha wontindondi ɗum noon caggal nde filma waɗa e réseaux sociaux procureur général mo Dumberka holliti en metti mum no fewi yamiri yo loskoji mbaɗe hen wadɓe ngal baɗal ɓe poti ko nanguede saabu gujjo fotani wardede ko wujji ko fotani kadi duppede foti ko rewnede lawol so rewino lawol won hen noon fuɗɗiɓe nanguede oɗo saaha ene goni e loskoji luggino fewi to leydi Niger ñalawma hanki o
wonande ɓen sarɗiyankoɓe leydi ndi lulima toon to sud sarɗeji to ngam wodde holko ɓe jiɗno wodde ɓe jiiɗi wodde mbetema ɓe jaɓɓo koninkoɓe leydi France jogoɗo ɓe iwde to Mali eyyi walla ala ko wi eyyi ko ɓuuri hewde oɗo saaha gonɗi koninkoɓe leydi France ma dia toon to leydi Niger to leydi Gabon kalaten ko lundiyankoɓe leydi ndi kamɓe kala ɓe mbati ñalawma aset hande o to wuro wiyetengol Lambarni ngam yidde yurnitade sumgoji hitande ujunere ɗiɗi nogas e tati koɓe ɓooyi wullitade wonande oɗo henna biteɗo Ali Bongo Ndimba hoorejo leydi ndi koko natti wawande piyaɗo AVC guila hitande ujunere ɗiɗi sappo e jeetati ha hande haydara wawana hoore mum ene damdo hen tene kadi piɓɗo wonde candidat hitande fande nde ɗum noon ɓe kolliti hol peeje ɗe ɓe cakkata haɓe mbawa faddademo to Gabo keɗen ha joni président de fédération de football leydi ndi kam wiya tep waɗa garde à vie kankon biteɗo mongo gui noon tuuma kankon mbiyeɗo Pierre mongo gui o tuuma ko wondude cukalon nde won tokoson yiɗi tan ko cukalon nde won jaro wone duuɓi sappo e jeeɗiɗi suuɓi sappo e jeegom mi heeɓi hen tan ne waɗa hen ko fewani kono noon heewi plantuji kewɗi ɗo saha waɗama garde à vie ne tawe e juuɗe daddiɓe to leydi Côte d'Ivoire mayde suka gaynako to nekko biteɗo Boni Androkoro bono ka Boni Androkoro ne tawe nder tumodi ɗum noon koye nder sara camp militaire mo ivoirienne o ɗum noon wanno ko ñande sappo e jeenayyi lewru avril kanko on suka gayna ko wiyete ko bori bari wonduno koye capanɗe jeegom nagge ene ayna ɗum e sara camp militaire o ndekki noon fetti batiri goto nden fettande yaade kure ɗen jooɓi fittandu makko oɗo saaha noon koninkoɓe leydi France tawetenoɓe ɗon kame koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire kala ne gudditi hen luskoji jaaƴƴi gardiɗo koninkoɓe leydi ndi on jagorɗo o yewi kala kene wiye golle oɗon camp militaire ha gueɗe ɗe kala ndewa lawol ko waɗa ɗum ko noon kanko on suka base fittano tottitama jinnaɓe makko o wirama e nder oɗon saaha sen giwi to leydi Côte d'Ivoire koto Cameroun paaɗen kene foto wonde capanɗe jeetati e jeenayyi bis taw ko bisuji nawannoɗi wonande ɓen fettoɓe bal kame supporteruji kala coodanoɗi ko fate banggue kan juɓɓinoɗo nder ndeɗo hitande toon to leydi Cameroun guila tan kuɓeri ndi fayi Sénégal ha yettiɗo hen ɗin bisuji kala majji goto kala won dogduɓe hen ha hande jiita ko luskoji jaaƴƴi noon ene guddita hen o saaha mo gonɗen to leydi Cameroun koninkoɓe leydi ndi ɓe kolliti hanki ɓe mbari nayo taw kadi ganduɗa ko ɓen joguitiɓe armeji jeeyaɓe e Boko Haram ɓe mbariɓe noon koto maayo Tassanga caggal nde ɓe mbariɓe ni woni noon ɓe gaddi ɓalli mabɓe joƴƴini finoɓe toon ɓe kala gaari ene laara ɓen warannoɓeɓe ñande kala kono ɗum kono ɓe tetti toon armeji jonɗi no fewi kono kadi fetelaji ɗi hinde automatique taw ko pistolet ene wondi kadi e kure jonɗe no fewi taw ko cartusaji kame paquet aji kewɗi no fewi to Congo Brazzaville sifande nandiral hakkude laamu leydi Congo kame société italienne to banggue gaz ɗum noon sifti noon Italie yidde mum ko ustude sembe mum to leydi Russie ngam moltoyade hakkude leydi Congo kame leydi Algérie kame leyɗele goɗɗe kala nden sifande noon ngal ɗon gollorgal ma waw arde ƴeŋŋinde ko fate banggue gaz e nder leydi ndi ha woda ko dañi hen kamɓene woda koɓe dañi hen RD Congo gollotoɓe e laamuɓe kala puɗɗima mosde hewɓe hen noon oɗo sa kolliti beela mumen no fewi ɗum ko caggal nde laamu ngu holliri caggal nduɗo lewru wonande lewru fandu mai ndu eɗen gandi ko lewru wonande ɓen gollotoɓe e nder aduna o kala ɓe kolliti noon wonande ma ɓeydana joɓɗele kala gollotoɓe laamu capanɗe tati % woni 30% kala temedere maɓe ɓeydana e joɓɗele mabɓe ɗum noon ko beelema mawɗo wonande ɓen finoɓe toon wi noon ko caguiɗo konngol laamu ngu woni Pierre Littois ko on wi noon to Burundi tato neɗɗo wasi fittanu mum tawɓe gonno koye gasɗe ɗe mbaɗi luuroji mawɗi no fewi gam yiilade kanŋe yillam ngalu lebti hewɓe ɗum jeeyi sababu noon mabbi toon ɗen gasɗe ɓe mbasi hen pittal mum hewɓe hen gañima hen to nokku biyeɗo Boutanga ene tawe e nder leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so Allah haaji ko musidɗo moon sehili moon Haali Abouba.